assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande noon ko jangguete ko heewani. Janggaten hande ko yaa mawɗo. Wani yaa mawde ni windirte. Goɗɗo o wiyete ko ƴa. Ay mawɗo on jii serti seeɗa. Yaa mawɗo e yaa goɗɗo o kofal ngal watti ɗum ƴa to ko ya ɗa ko ƴa. Joni noon ɗum ɗo ɗum wiyete koƴƴo mbowal kañum masatako koƴƴo mbowal ni wiyete. ɗum ɗo hande jannguɗen hande gasi. Joni noon garten less ɗo, gadden ha ɗo, gadden yaa tokoso nani, jehen ha to ɗo, ha ɗo ayi gadden ƴa tokoso nanɗon. Koƴƴo mbowal ngal ala tokoso ala mawɗo koƴƴo mbowal ala tokoso ala manggal wona on jii nanɗon ni tan wayata. Joni noon mbaɗa ɗum mawna seeɗa wawa yiyade ɗe moƴƴi on jii nanɗo gasi. Jippoɗon ɗo gasi. Hande ko ɗo tan kaɗɗon heewani feewi wadde en paami ɗum ɗo wiyete yaa mawɗo. Kala ko wayni ko ya ko ni mawɗo o windirte. Ko wayni ko ya tokoso ko ni windirte. Ɗo jangata ya. Ɗo so ɗiggi tan a serti e majjere ya. Ya toko mawɗo nani, tokoso o nani. Ko ya tan woni ɗo. Winoma kala alkulal waɗi ko manggal tokosal. Manggal ngal nani ɗo woni ya mawɗo, ya tokoso ari ardi. Ya mawɗo, ya tokoso. Ɗo so ɗiggi tan andu a serti e majjere ya hankadi. Kala ɗo ya winda a janggani ko ɗo woni ɗiggani. Ya ɗo noon wide ko ƴa. Kofal ngal ɗo addi ha wiya ƴa. Kofal ngal ɗo addi ha wiya ƴa. Mawɗo ko ni windirte. ɗone ko kofal ngal ɗo addi ha wiya ƴa. Tokosal nani ƴa. ɗo ko ƴa kofal ngal ɗo waɗi wiya ƴa. famide أي الأعمال أفضل؟ فقال: الصلاة لوقتها. رواه مسلم. jokken haaju ko ordinateur o haalanno. joni ya nani, ya mawɗo, ya tokoso, ya mawɗo, ya tokoso, ya mawɗo, ya tokoso. ɗo ko ƴa mawɗo, ƴa tokoso. ɗum ɗo noon wiyete koƴƴo mbowal ala tokosal manggal ni tan wayata. Tokosal manggal fof ko ni wayata. Koƴƴo mbowal tan wiyete kañum masataki. Kono noon ko hen watte. ɓe hen noon ne mbaɗa hen harfere wiyetede qande. Sabu ka harfere qande kayre wawata dañde masade. Woni nde ɗo harfere nde ɗo mbaɗen ni seeɗa. ɗum ɗo abbo ɗum ɗo o abbo ga seeɗa ani o koy ara abbo seeɗa ni. Ko jombowal ngal abboɗo ƴawo abbo ga seeɗa. O woni ƴawo abbo ga seeɗa. Ngal alkulal noon woɓɓe hen ne luuri ngal wadde manggal ngal ko ni windirte. ala ɓe mbaɗen ni gaddi en mo français o.
no koye français ngal heewi yaltude eyi mbaɗen ni ayi manngal ngal ko ni windirte on jiide tokosal ngal ko ni windirte gasi ɗum wiyete qa ganda ɗum paama ɗum ɗo ko qa ngal ɗo masato wa amma koƴƴo mobal masatako on paami moƴƴi de gandon koƴƴo mobal wawa masade wadde ɗum ɗo woni koƴƴo mobal nani masatako wa amma oɗo qa noon ene maso ko wayni wiide qur'ana qul a'uzu walla haqqa qadrihi en ɗo sa wawa ngal ɗo alkulal so windeyama to a jangata ɗum mustaqim ɗeɗo ko qur'ana ko nde wona pular koye arab jeeya kono addirte ko ha sa yentodiri e majje taw so windama aɗa jangine ko wayno cimoje walla dowuji min garoy hen e majje koɗen goɗɗe nan toon ko wiide ha ay jumaɗen ni mbaɗen ni ha famode moƴƴi tawde en gayni gotal mbaɗon ni oɗo abboɗo mbaɗon ni ay haɗo mbaɗon ni koƴƴo mbo abboɗo qa o abboɗo haɗo qaaf oɗo abboɗo haɗo on jiide joni noon mon janngoy ko wayni hay ɗo woni ha mon janngoy ko wayni wona ga mon janngoy ko wayni wona cha mon janngoy a goto taw ko ni waɗi kono mi yanno kala wiye noon e waɗa a goto mo ganduɗa ene waɗa pesguel dow muɗum e mi yani ɗum ɗo a tan waɗa ni pesguel dow mum ga pesguel e dow muɗum seeɗa woni hondade he masalan e hondade he masalan wadde ɗeɗo ngala e pular ɗeɗo ngala e pular kono ɗe mbaɗirte hen ko janggaɗe mbawaɗe janngo e jaam so ɗe bindama taw aɗa wawa famde ɗe ngal ɗo woni qa so windama qur'ana walla qabri walla qul a'uzu e geɗe baaɗe noon ko ngal ɗo kutorte manggal ngal nani tokosal ngal nani ko wayno oɗo baaɗo ni o hutorte koye alkulal ha sa jangina ko wayno wiide wal khatimi walla khannasillazi walla ma khalaqa e geɗe baaɗe noon ko ngal ɗo sa anda ngal saɗa jangini toon tampinte wadda ganda ngal law moftagal e gandal ma ay ga e ha o woni ra ko ni ra windirte sa windi gayril maghdubi walla astaghfirullah ɗo sa wawa ɗo seɗen janngoya ɗum ɗo tampinte wadda ganda ɗum gila ɗo se garoy hen taw aɗa andi ɗum aɗa faami ɗum ɗo ko cha min charri walla ashhadu an la ilaha illa allah oɗo ɗo pamatamo gandatamo a faami ɗo ko ko wayno wiide iyaka na'budu walla la a'budu walla sa wi subhana rabbiyal a'la ɗum ɗo sa famano ɗo gila ɗo sen garoyi toon tamponede toon waɗe ɗeɗo on bindatɗe banggue jangonɗe mbawonɗe paamonɗe ɗe ngala e pular noon janggo e jaam nan woɓɓe ne jeddaɗe onon jokke haajuji moɗon jangonɗe mbawonɗe so woni gonɗo ne luurde e majje onon hoto luure
ko gandal ɗaɓɓoton jangon gandal keɓon gandal ni haaji moɗon jangonde mbawonde paamonde ko ngal ɗo wiyete qa ko ngal ɗo wiyete ha ko ngal ɗo wiyete ra ko ngal ɗo wiyete cha ko ngal ɗo wiyete aa joni noon pulaar mo ñaganeno gartere makko hande ɗo tan jangamin haaɗi hande ɗo ko yaa o tan hande janguɗen e ƴaa o e koƴƴo mbowal gasi hande ɗum tan jangga hande taw noon wadde alluwa ngal ne yeewi ko gotal ngal wadde min hollo on ɗum ɗo wallal on laawol gotol alluwa ngal so tawi oɗon jangoya jango e jaam tawa oɗon paama ɗeɗo koye gandal jeeya wadde ɗo woni ɓa ɗo woni ha ɗo woni ra ɗo woni cha ɗo woni gasi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo jangon ɗigga ɗum to woni pulaar o ɗum ga ko ɓeyda hen ko jango e jaam soɗo aroyi hen oɗon janga ɗum e banggue dowuji moɗon walla e julduɗe meɗen taw on mbawiɗo on gandiɗe taw namdal ala ngal ɗo ko woni kala jiɗɗo jangude janga ɗum mo yiɗa ceedeje ala e pulaar eyyi kono ene ganda kam ene gandal ala e pulaar dey kono ene nder gandal ala e nder pulaar dey kono ene nder gandal noon jangu mbawa jeddi hay hunde nafani pulaar o en jangi en gayni gotal joni alluwa garawal ngal ko hen jangaten mba e nda e jaa e nga ngal heeda banggue ko jangate par gotal ko en timmini ɗum saabi ɗum ɗo wadda hen wonno ko hande jangga tan ko yaa e ƴaa e koƴambowal tan janguɗen hande tati ɗi ene famɗi seeɗa jokkal men hen ɓa e ha e ra e cha e aa ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbajiɗon jangon ɗigga on caggi ƴeewe bawɗo saggito on dañani saggito on nodde kam e 00221 77 906 14 81 yaya li wasabo nan ɗon gara caggi saggere ma saggade ɗum jinmi walla an kesso jiɗɗo nadde ndewa ɗon gara kaala indema yettode ma gadda temedde ma 4 binduɗa naata janga a funtaka jawdi ma ñamaka dow mere ka jangowo Allahu akbar Benno